assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windana men hande koɗon gandi on jangino a on ji oɗo a woni a mawɗo on jangino as sa assalamu alaykum ɗo kano ɗon assalamu aleykum joni ɓeeta hande wa rahmatullahi ɓeyda hen ay wa ba ra ka tu hu ɗo haaɗi salamu naɓani yettaɗo jippina kadi yetta oɗo kadi ɗo jippina ede joni yetta oɗo nawmo ha yeeso yetta oɗo kadi o nawmo ha yeeso seɗay yetta o kadi oɗo ni ay ɗum moƴƴi garana oɗo gasi joni ɗo henne woni assalamu aleykum ay assalamu aleykum ɗo tan tawama kaɗaɗo assalamu aleykum so gasi ɓeyda hen wa rahmatullahi ay ɗo haaɗi wa rahmatullahi ay wa rahmatullahi ɓeyda hen kadi ɗum ɗo wa ba ra ka tu hu wa barakatuhu ayde jonon taren dow assalamu aleykum hakkunde wa rahmatullahi less wa barakatuhu joni mbaɗen ni ɗo henne mbaɗenmo ay ɗo mbaɗen ni assalamu ɗo haaɗi aleykum ɗo haaɗi assalamu aleykum ay ɗo wa rah ɗo haaɗi ma ɗo haaɗi ɗo woni tul ɗo woni laa ɗo woni hi ɗo woni wa rahmatullahi ɗo henne wa ba ra ka tu hu wa barakatuhu mbaɗani momta ɗum ɗo henne mbiya as ɗo haaɗi sa ko ɗo haaɗi
la ɗo haɗi, mu ɗo haɗi, wona assalamu, assalamu, assalamu. Ɗo woni awo, anani ɗo woni lay, alay, alay. Ɗo woni kum, alay e kum o ndendinta wona alaykum. So rendi noon mbaɗa daniyen momta ɗum ɗo ha laaɓa ngara tara ko tarete ko daniyen mbiya assalamu alaykum, assalamu alaykum. Ay tan yawa assalamu alaykum, assalamu alaykum. So gasi ngara itta ɗum ɗo momtaɗo kadi tara ko tarete ƴetta waha o mbaɗa bange mbiya wa, ay ɗo a wiwa gadda wa rahmatul, ay haɗo lahi, wa rahmatul lahi, wa rahmatul lahi, wa rahmatul lahi. Ayde a hijji kadi momta ɗum mbiya momta kadi ɗo ngara tara ɗum, ngara tara ɗo itta ɗum hala ngara tara no tarete mbiya wa barakatu, wa barakatu, ay wa barakatu hu, wa barakatuhu, wa barakatuhu, wa barakatuhu. Ngara kadi momten ha laaɓa ɓeni ay ittama ha laaɓi wona on saha noon mbatten daniyen garten e suudu meɗen hankadi en paami ko ɗum ɗo wiyete assalamu aleykum. Ɗum ɗo tan woni assalamu aleykum, ɗum ɗo jangata bindata wona a serti e majjere salminandu, hankadi jalta e biyoɓe assalamu aleykum, tawde ko bindol jangannoɗa a andi bindol, wadde windu bindol, janga bindol, jalta e majjere haaloɓe wiyoɓe assalamu aleykum. Sabu yani hen ma wadde tawde ma ala hen, saɗa haala mbasa wadde hen ma assalamu aleykum, assalamu tan aleykum, mbasa assalamu ma aleykum ala, ma ala hen a yani hen ma, tawde no a yani hen ma mbasa wadde hen ma, mbiyata ko assalamu aleykum. Mi wino on noon pular e arab kamɓe nandi sidda, kamɓe nandi polle, kadi kamɓe nandi so fooɗani ay ɗo waɗi siddaji, assa ko sidda, laa ko porgal, mu fooɗani. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. So gasi garna oɗo mbaɗani oɗo ni ɗimmijo omoni
ɗone wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi ayde gara ɗo kadi ɗone tata ɓiyo kanko no woni gasi ɗone mbiya wa barakatuhu wa barakatuhu wa barakatuhu ɗum hijjo nafata eɗen mbawi waɗde hijjo wongo waɗe e geɗe goɗɗe kullon en puccu en mbaalu en mbeewa en ala enen ndewen ga wona eɗen jangora assalamu aleykum no sellirta tawde assalamu aleykum ene julde kadi ko farilla wadde ganda no wiyete oɗo ma farilla kam jangama ɗo mbawama ɗo sa juuli saɗa salmina ganda salminaduma feewi yenti e julde ma fewnde wadde assalamu aleykum sa gayni sa wala ɓeyda hen wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗo henne salminal haaɗi ɓe henon mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi ɓe gadda taala ɓe puɗɗo wadde wa barakatuhu ɓe noon mbiya tan ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu on paami windere mon nanɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon ɗum jangon ɗum mbawon ɗum hankadi ceerton e majjere salminadu sen ngari gongol gadden hankadi en calminama seɗen calmitone holno mbiyeten ƴetten kuɗi men e karneji men mbañitoɗen janggen ɗigga joni garen gartiren alluwal men no wano ay woni wano joni noon sen gari eɗen mbawi momtude ko wonno nder ko ɗum ɗo itten ɗiɗo bindi ha laaɓa mbawon yiide bindi mon on saaha bindon ko laaɓi jangon ko laaɓi mbatton ni piyon ɗo suudu fewti garan ɗo guston ɗo ha ara ha ɗo garan ɗo guston ɗo ha ara ha ɗo ɓurti seeɗa gacciɗen ni eyi o itten oɗo abbo ga seeɗa oɗo wawna tu seeɗa eyi ɗe moƴƴi nayi ɓurani ɗipares mbaɗa hen numéro meɗen sa saggoyi walla goɗɗo jiɗo nadde wattan ko 00 men 221 oɗo 77 906 14 81 waɗa yaya ni waɗa oɗo li gasi jiya wasa bo anne ngara janta e jangde anne janta e jangde nayi bayani nen mbaɗani ɗum ɗo yalta heddo ɗum ɗe salam gayani ƴetta ɗum allogal fawagal dow seeɗa ngal yaaja salam kadi pooɗa ɗo kadi ngara kadi pooɗa ɗo eyi ɓeydo yaajono ɗum so alama joni noon ngara ƴetta oɗo ay nawama ha yeeso ona ɓuura yodde wadde ɗo joni ko assalamu aleykum ɗo henne wa rahmatullahi ɗo henne wa barakatuhu
ɗo haaɗi ɗo kay sa aroyi sa wi wa aleykumussalam tan gasi ɗum ɗo yana waylatako ɗo sa wi assalamu aleykum gasi aɗa salmito tan mbiya wa aleykumussalam gadda wa rahmatullahi gadda wa barakatuhu ɗo tan waylato ɗo tan waylato sa wi assalamu aleykum ko an woni salminde aɗa salmito noon mbiyata ko wa aleykumussalam nani ɗum ma winde bange haade ma jiiɓade wamma ɗum ɗo noon ɗum kon waylatako ɗo nani waylatako ɗum pamuji assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗo waylatako wa amma ɗo tan waylato ɗo sa wi assalamu aleykum a salmini sa wi wa aleykumussalam a salmitima kono wa rahmatullahi o barakatuhu ene yaada e majji assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu walla mbiya wa aleykumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu on yiide hande noon janggen noon ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon janggon ɗigga ɗum ɗo woni ekkotaro mon ni tarirte wadde ndewen en ngoɗo yeeso mbawra hen salminandu natta wiide assalamu aleykum a faami cellina konngol ma tawde a wi a jangi a andi a faami wadde janguɗo pamɗo hoto jeeye mo janngani famani adduma e jangde ko ha mbawa sellinde hankkadi natta wiide assalamu aleykum mbatta wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ƴette kuuɗi e karneji mbajiɗo janggon ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondidere boowal ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam